Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde e dunde Baba Adama nde kala min bismimon kelle gatan nde roɓinde jayndeji talata jeetati lewru avril 2025 bisimilla mon kelle gadan de rubindo jandeji poddortonen ko jande gendira leydi Sénégal jande le soleil ɓe garti ko e ndemo e dunde Afrique. L'Afrique face à ses paradoxes caɗele dunde Afrique jogui ko yetno to banggue wonande ndemanteri saabi jande le soleil ɓe garti yiide wonande hitande kala dunde Afrique ene waɗa dépensé ko abbi e temedere million ko preje men dollar gam hebde ko ete ko guura e dunde Afrique e saaha mbo witto Banque africaine de développement holiti wonande temedere kala caɓanɗe jeegom e joyi e nder temedere kala ɗum ɗo ko ɗum leyɗele ɗe ndemaka bawɗe ha joni e jogade aduna o. jayde le soleil arti hen jayde rewmi quotidien ɓe garti ko e jeydiral jonde e goɓe jille hakkude mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo boñ leydi Sénégal ministre des finances et du budget Cheikh Diba kamɓe ɓe ganduɗa ko kayitigi woni helifaɓe ɓe FMI Fonds monétaire international ɗen jewte ɗe ganduɗa ko nandiral yiita ha ɗum saabi ni no wayno FMI ma sino nden e ɓore leydi Sénégal beele wawa hebde ñamande mum toon to FMI. jayde l'évidence ɓe garti alhaali Farba Ngom ko abbi ko ɓuuri milliard ko ɗum tigui woni ko rendina ɓen ɓe ganduɗa ko yiɗɓe yaadiɓe hani sehilaɓe kanko honorable député maire déjà ñam pawi étabal caution gam o wawa hebde ko yete ko liberté provisoire. ƴeewoyen jayde source ha ɓe garti koye kanko Farba Ngom député maire déjà ñam garti wonande levée de fonds initié pour le compte de Farba Ngom par ses amis ɓen ɓe ganduɗa ko sehilaɓe yiɗɓe yaadiɓe Farba Ngom ko kañumen dentini ko abbi e temed 1 milliard pawɗo caɓanɗe jeegom million e kopreje men franc CFA goto e homme d'affaires en boɓe ko letti fawi ko abbi e temedde ɗiɗi e caɓanɗe jeeɗiɗi million e kopreje men franc CFA Afrique centrale kañumne addi ko abbi e temedde e joyi e caɓanɗe joyi e nayyi million e kopreje men franc CFA. yiɗomo ganduɗa ko Abdoul Aziz Diop adjoint au maire de la commune déjà ñam o holiti wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kayitigi goni Europe addi ko abbi e temedere caɓantati e ɗiɗi ujunere to banggue e kopreje Europe ko nonne kadi ha toon to Amérique ɓen ɓe ganduɗa ko ɓe illi mumen ne wayno gaddaka ɓen gaddi foof so rentinama fawi caɓanɗe nayyi e tati million foof woni milliard pawɗo caɓanɗe jeegom million e kopreje men franc CFA. source arti ha joni omo ganduɗa kanko tigui woni Pape Malick Ndour ancien ministre de la jeunesse caggal nde o nawa toon to ANSD e yiide jayde source wona nomination mbo hoorejo o leydi ndi ƴetti pellital ala ko toon to omo ganduɗa ko ministre de l'économie du plan et de la coopération kanko Pape Malick Ndour o arti yiide wonande ha joni koye administration leydi Sénégal tan o gollata e yiide e jayde source jayde li quotidien ɓe garti koye on caution pour la libération de Farba Ngom ɓen ɓe ganduɗa ko kayitigi goni yaadiɓe makko hay sehilaɓe makko ndendini ko abbi e milliard pawɗo temedde e caɓanɗe jeegom million e kopreje men franc CFA beele o mo ganduɗa ko kayitigi woni juge d'instruction mo pôle judiciaire financier totto ko yete ko liberté provisoire kanko Farba Ngom. ɓe garti toon to gam gasnugol toon ɗe golle ɗe ganduɗa ko juma mawɗo mo Touba caggal ewnago halifa tedduɗo Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké fawi kañumne étabal ko abbi e milliard uji ɗiɗi e kopreje men franc CFA. jayde le républicain ɓe garti ko journée mondiale de la santé ñalawma adiyankeru teddinandu ko yete ko cellal kanko hoorejo leydi ndi holiti darde makko gam wonde soldat leydi Sénégal gam ɓesguji ɗi kala mbawa hebde ko yete ko cellal kuptudingal. jayde républicain arti hen jayde point actu ɓe garta koye dissonance dans les rangs de Sammoussa Kaddu ne wayno jande certuɗe fatuno e on coalition mo ganduɗa ko Sammoussa Kaddu caggal nde o mo ganduɗa ko Bougane Gueye wanno ewnago nde kamɓe kala nde gonata ɓodde wotere yande e miijoji hani e haare wotere ɓe garta yiide e le wona ɗum woni ko tawa hande oɗo saaha e jayde le wona ɗum woni ko tawa e ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe e on coalition Sammoussa Kaddu ɓe garti omo ganduɗa ko kayitigi woni Cheikh Tidiane Youm mo ganduɗa hande ko ɓurɗo battade lande Pastef mbo Ousmane Sonko Anta Babacar Ngom s'oppose mais à sa manière. Thierno Bocoum mo ganduɗa ko kayitigi tapiɗɗo e mo ganduɗa ko darde wonde opposant ɓe garti omo ganduɗa ko Pape Djibril Fall deƴƴere mum ko nonne kadi Barthélémy Diaz goto e jeewaɗo e nden haare caggal nde mairie de la ville de Dakar ita e jongo mum. jayde point actu arti hen jayde l'observateur ɓe garti koye pôle judiciaire financier caggal
mo ganduɗa ko Farba Ngom fawi etabal ko abbi e capanɗe 44 milliard pawɗi temedde 8 millions e koppeje men franc CFA ɓe garti yiide ko nogas e ɗiɗi titre foncier baɗaɗo expertisé woni ko fawe etabal ñande altine hanki o etabal mo ganduɗa ko juge d'instruction mo Idrissa Diara ɓe garti ni e ɗen leyɗele ɗe ganduɗa ko BE immobilier mo ganduɗa ene tawe hakkude Dakar Thiès Kam e Mbour hay Rufisque mo ganduɗa ko ɗum jeeyi Farba Ngom ɗum ɗo kala ene abbo e capanɗe 43 milliard tawi ene fawi temedde 8 millions e koppeje men franc CFA e milliard mo ganduɗa ɗum de kadi tawti e ɗen capanɗe 43 milliard ɗum ɗo kala woni capanɗe 4 milliard pawɗi temedde 8 millions e koppeje men franc CFA avocat ji makko koliti ma daro ngam heɓa ko yete ko liberté provisoire feedo mo ganduɗa ko juge d'instruction bo Idrissa Diara mo pôle judiciaire financier. Jainde Las quotidien ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko reporter sans frontiére en ko kañumen jani emo ganduɗa ko régime Diomaye Sonko caggal nde teski ɗen nanggude kewɗe feede ɓe ganduɗa ko jandiyankoɓe journaliste en ni e crise économique mo ganduɗa ko ballal laamu ngu fonno fawde e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui woni galleji wonande médiaji ɗi presse o jaltugol e deƴƴere ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni ɓen ɓe ganduɗa ko reporter sans frontiére ɓe ganduɗa ene tawi e jainde Las jainde en relief ɓe garti koye on colloque international sur la diplomatie religieuse ɓe garti koye leydi Sénégal le Sénégal un modèle pour fédérer les religions dans la paix ɓe garti koye leydi Sénégal to banggue beldal hakkude diineji ɗi hay jaam arta dunde arta e adunoɓe kolliti noon leydi Sénégal ko ɗum timtorgal kono kadi ko leydi waɗandi yakar bel rentinde diineji ɗi kala ngam jaam wawa artude e aduno e ɗon ɗo ɓe bangini natalo mo ganduɗa ko Ceerno Amadou Tidiane Ba halifa mbo Bambilor jainde en relief arti hen en ƴeewoytu jainde e Les Échos ɓe garti koye qu'est-ce qui retient Tahirou Sarr en prison ɓe garti ko holko saabi o mo ganduɗa ko nangugol Tahirou Sarr ha joni ene tawe to suudu dumbirdu e saaha mo totti caution mo ganduɗa ko ngam tigo o heɓa ko yete ko liberté provisoire jainde Les Échos arti hen jainde Walf quotidien ɓe garti koye Sénégal FMI ngal jewtinde yewtere hakkude Cheikh Diba ministre des finances et du budget hakkude mum e ɓe ganduɗa kañum tigui goni nelaɓe FMI yewtere nde ganduɗa gooɓe jile ha nandiral heɓama ko ɓoyata ko leydi Sénégal ma hepp nden ñamade ummorade e fonds monétaire international jainde Sud quotidien kan haala ka horejo leydi ndi haalno ko yitno eno cumul de fonction e ko yitno noon to banggue kanko horejo leydi ndi hani wasdema tawede ko yete ko landa dawrugol saabi kanko horejo leydi ndi o webtini ko yete ko dialogue politique ngam ɗum wawa haaldede jewte kadi mbawa ɗisade hakkude mabɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe goni dawriyankoɓe hay société civile en jainde peuple quotidien ɓe garti koye Adji Sarr mo ganduɗa ko kañum tigui heeɓi ko yete ko nationalité mbo leydi Suisse e yiide jainde le quotidien jainde l'éveil ɓe garti koye habitat social et rénovation urbaine to banggue Kotpi saabi ko abbe ujunere logement ɗum logement sociaux maɗum heɓe ɗo e décembre 2025 jainde l'éveil arti hen jainde le quotidien ɓe garti koye on taxe douanière mo dowlaji dentude Amérique ƴettingal pellital ummorade e hoorejo leydi dowlaji dentude Amérique Donald Trump saabi ɓe kolliti ɗum dellini aduno beele yontani kanko hoorejo leydi ndi o ƴetta ko yete ko pellitte ngam tigui leydi Sénégal wasa tinde tigi ko yetno noon caɗele faggudu e saaha no yoga e leyɗele puɗɗi wadde ataɓe ngam tigi leyɗele mumen wasa tinde ɗen caɗele ko yetno e on taxe douanière mo kanko Donald Trump o ƴetti ngal pellital kono ɓe garti kamɓe le quotidien ha joni e diaspora ko kañumen rendini koppereje ko abbi e milliard pawɗe capanɗe 6 millions koppereje men franc CFA ngam Farba Ngom député maire des Agnam heɓa ko yiyete ko liberté provisoire bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe a Yaw Pindi TV woni komin noɓinnomon e kelle gadane roɓindo jayndeji subaka ando min doka on aadi alarba janggo so hawre wele dallo